ɗum noon bandiraɓe tedduɓe golle moon jooɗi peewi en calmini kala bandiraɗo gonɗo e windere nde wiyoɓe wimi e wimami ɓiɓɓe sénégal naaɓe ɓiɓɓe afrique naaɓe bandiraɓe Allah jarama en garino ɗo ñande jeetati 2e mois 2016 en gartino ɗo hanki ñande 19 2e mois 2016 so ƴeewama matawe ko ɗum balɗe 11 caggal nde keɓɗen erago wonde won bandiraɗo debbo goto natiri men e ladde ina wiya majji haala haaluji kewɗi kono hande Allah waɗi en garti ɗo kadi ñande 20 janvier 2016 enenema ñande 20 mars bandiraɓe jaafa ɗon en garti ɗo hande enen jodde makko ɗo e galle makko o wiyete ko Aïcha Sow ɓuri lollirde e bébé Aïcha enen makko joddi ma en jewtide e makko o haalana men no ummoriɗo e holno o yaari e holno o wurdi saabu hande won hewɓe wiiɓe ne nana Aïssa ne haala meeɗa andu Aïssa ko ɓi pullo nde ɓe nani nde o haali kamɓe ɓe jogui hen weltare ɗum noon wadde haala hewata enen gadde musidɗo men joguino men caméra o noon ko musidɗo men Yero Diawo ɗum noon sokhna Aïssa salmin bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. mi salmini kala innama aade mo ganduɗa hande aɗa hetto radio aɗa woni hen aɗa hetto wadde mi salmini foof en mi juurima foof en vraiment mi weltima kadi mi andi kadi neɗɗo ko bandum bandum hanki jamu noon yewtere neɗɗo ko bandum mo haalama no fewdi Aïssa fof ko addilin leydi ndi wallahi Aïssa garten seeɗa e gurdam ma Aïssa an holko duñma nadde e comédien yagal Aïssa ko duñi kam ko nadde e comédien yagal tan mi andu tan miɗa yiiɗi no jeeya e am jiɗmi ɗum gonmi hen natmi hen ha hande tolnimi hen ɗomi tolni ɗo vraiment ko natɗa hen ko feede joni hol ko ɓurma welde hen ko ɓuuri kam ko welde hen woni hande aduna fof andi kam min hen e jaam min hen e salam min hen dal vraiment min hen waɗi découvrir ne ko gandanɗa ko woni fof ko beelamma ko jaam rek dal mi yiɗi hen vraiment. est ce que an a meeɗi wadde mogo ha ganduɗa oɗo mogo wonni théâtre mbaɗɗa ha tawɗa oɗo théâtre wonboɗo wonno ina woni e caɗele ha on iwi e caɗele keɓɗa hen fans woodi ko itti ko mawni ko rokkuma ha ɓiɗa wadde courage ya jokku mbatta ko eyyi mi ko gonga noon mi siwa jañde hen mo gandanɗa o noddi kam tan o teddini kam wawi mi jañi hen ɓe gandanɗa hande ɓeni du'ano kam te Allah tan taki mi jañi hen ɓe gandanɗa ɓe mi waɗi théâtre aji ɗi gandanɗa ɗi mi hawrata e mawɗo killifaɗo o wi kam hankkadi ɓerdam ɓuuɓi mi jooɗi ka galle am mina rewɓam dato min kaldata miɗen jeeɓa miɗen jala ha min tappodiri minen fof min jaali ɗum noon mi wawata yebde min o itti 10 000 francs o rokki kam o wi kam hankkadi mi weltima donc ɗum nena mawni e am vraiment ina mawnema hande won wiyoɓe ka halpular hande hewɓe gandano ka halpular yiɓe gandi halpular ka ɗo mais an ko tagui a arani e moggoji halpular en ɗi eyyi saabu taw mi andodirani e mumen somi andodirino e mumen mi woppat foof mi yaaha hen saabu neɗɗo kala ko jañi ko ɗemgal makko seeɓi nafoore kono donc somi andodiri mumen rek kala ɗoɓe kam noddide tan mi jabata ɗumen inchallah. Aïssa so tawi en garti e lawol ma fewde to to leydi Kowet holko duññoma e sabade ha jaaɗa Kowet Aïssa eyyi ko duñno kam ko ha jaami Kowet woni mi jooɗi ɗo dumunno mi liggaki mi jogaki haaliss te miɗo woni responsabilité galle amen jooɗimi nenmi oɗo contrat na dari ɓe mbi sika yi liggey o ko musata ko suudu e salle mi fewnata e salle de bain fende mois mi totte 300 000 miijimi on noon 300 000 somi ƴetti ɗum ma won ko nafmi galle amen ko ɗum ɗon tagno jahmi toon pour teddinde jignaɓam te mi miijinomo ne kala ko jañmi ballumi ɗumen ma won ko moftumi somi ari ɗo mi jaña terrain am kala ko mi jañi mi maha mi suuɗo sese mi totta baba mi wiya ko min rokkuma miɗa wonno anniya vraiment sodde galle mi totta baba vraiment aɗa wonno anniya sodde galle totta baba mais kono lawol mum ngol no jarɗo ni ko onon mbaɗen ɗo koye moon biyeji walla kono wannaɓe ɗo biyeji Aïcha eyyi komin mbaɗanaɓe biyeji e foof min duwiya mais minnene mi waɗi hen haalisam hakkude darde ƴiƴamam beele mi ala ñabbu goto
hakkunde ɗin ɗon tan mi ferima hen ma ko bu tolnoto 150 000 en même temps kadi mi licci kadi goɗɗo 175 000 francs mo ganduɗa o yandeke ko kanko taƴi biya o oɗo o wi kam biya o ko min tottirta feccere oya o tottira feccere tottumi mo haalis o neldi tubako ndeke ko kanko ñaami haalis o ni hen tane mbiɗa dari ni pour o rutta kam haalisam nde mi yaha toon gandumi ko on ɗon yooɓi waɗi foof fere ɗi fof ko on naaro o waɗi fof arabe o ko kanko yooɓi fere o esa ɓe min nani ɓe mbimon ko Angleterre ndeke wona Angleterre ko Koweït nde garɗa nde aéroport Sénégal ha joɗɗa e avion o ɓe mbima ko Angleterre kono wona Angleterre ko leydi Koweït non hodde miɗa immade ɗo miɗa andi ko Koweït mi fayi saabu contrat o nde ɓe kaali ɓe mbi koko Angleterre woni hen yonama Espagne France Italie yo goɗɗi leƴƴiɗi donc woodi goto noddiɗo Koweït o wi Koweït no weeli ko leydi ndi ganduɗa no waɗi pétrole no woodi haalis ɓe gonɓe ɗon koɓe moƴƴuɓe koɓe julɓe anani haalis no heewi toon somin gari min liggima toon min naftorat lewru ma ndo 300 000 2 mois 3 ɓe ɓeydanma hodde ma jañ toon 1 an maji wat récupéré kala fin du mois 600 000 min neni ɗum ɗon on no wi kam joni hono mbattan so on jiiɗi jahon Koweït woodi wiɓe heɓe jiiɗi yaade ɓe jeehi Koweït goto o arti o wi Koweït welani moƴƴani patati patata o arti o woni o haalde internet ya hande ɗum ɗo fof ko kanko woni sababu ni ɗum ɗo joni noon min nene mbimi tawde Koweït no weeli te goɗɗo o boni to no wi no moƴƴi mbimi ok yomi yah Koweït wawi ko min waɗi choisir vraiment yahde Koweït saabu qulil haqqa walaw kana murra haali gonga nde garɗa Koweït jippiɗa galle mo naweɗa o holnon tawruɗa galle o eyyi ndede mi yetti e galle o mi yi galle o no mawni hitam yahani saabu mbimi ko tawde ɓe mbi koko suudu e sahal ina wawi taw galle o no heewi boomi ndede mi yetti pinmi botmi liggade pewnumin foof dow o ha paari tillimi less foof ta hakmin liggi ɗum suudu maire o sal makko saldaɓe makko aɗa andi cuuɗi maɓɓe ɗi no yajirta ni yonama saldaɓe ɓiɓɓe makko ɗiɗo tato ɓe Abdallah Wahab Ali yonama guppol kewgol e passé o foof wajid heewi e am mbimi eyyi min ɗum ɗo wona ɗum ɗo mi wiya min o mi ala fulla mi ara mi wiya liggo rek mi waɗa ɗum ɗo foof kullu yawmi mi ala jot min immi 6 heures du matin ha oɗo waktu mi ɗanaki kono donc ɗum ɗo mbimi no probléme yimi tinno tan mi wooda saabu mi waynima jignaɓam min ndede mi yahata leesam ngoɗo ngomi jooɗi ko min soodi ɗum mi wonani ɗo semaine aji ɗiɗi dokkumi miñam gorko jaltinmi armoilam 3 bata jaltinmi comcam foof dokkirmi ɓiɓɓe yummiɓam ɓiɓɓe baabiɓam dokkirmi bagasejam foof kasejam hankkadi foof dokkirmi rideau jam ni hen o darab goto joguimi darab dokkirmi foof gaccumi ɗo oɗo ndede mi yahata ko hemo wertinoɗo wadanga dokkuno hay suudu ni hen tene hay suudu ndu mi rokkirno mbiɗa ñaago jangi joni kay mi foti yaltude saabu ni hen kam min rokkirno mi natti jeyde ɗo hay hunde donc ni hen police am omo mi nawno comji ko hembo tan ni hen mi jogui comji mi jogaki ni hen hay mbuuɗo mi jogaki haalis mi jogaki bagage ni hen a zéro comme jibinande heste kon donc no muusi kadi seeɗa Aissa mi nani ɓe mbi on ɓe est ce que ɓe jaɓata mon toon ko 300 000 ko ɗum walla wona ɗum non wona ɗum vraiment yettaki bom 200 000 ko 1 2 3 4 5 6 7 dinar ɓe joɓi amen 7 dinar ɓe joɓi amen manam 7 dinar sikka ɗum ɗo wecci laabi jeeɗiɗi 7 dinar ɓe joɓi amen ɗum 10 dinar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 dinar hawni 7 hawni 1 2 3 4 5 6 7 hawni 7 sikka ɗum ɗo addi ko 125 000 mankuɗo weccet timmatani donc ɗum woni kadi kawis goɗɗo arɗo kadi e dowam saabu min no tawde ligguey o muusino mi yoɓama ɗum ɗon ma moƴƴo saabu min mi liirano contrat o siko debbo o nawɗo kam ko kanko liiri waɗi kam expliqué gummi mbimi ok min gasmum ni no mbami ko noon foof en wayi gummi mi jaɓani rarde ni wi kam am liiral mbiɗum no j'ai confiance à toi mbiɗa jogui e ma confiance non probléme dekketo yo min o komi kangaɗo mo gandanɗa o ko nar wiya ko arabe wiyata ko anti majnun kabir komi kangaɗo quoi mais toon min janggani kam andani kam Aissa jangganima andanima mais kono gurdam ma e galle o liggueyaji ɗi ne keewi ne muusi lelde nde mbiɗa andi ne muusi ñamde yaada nde kono holno mbaɗɗa ha ɓocciɗɗa e nder galle o caggal nde téléphone aji gari toon en
no mbaɗmini he ɓocciti mina jalni wajib vraiment sabu mi ƴengdo miɗa fewna colel ngel yonama sekuji ɗiɗɗi min dawna seko haldirte pulaar jaafa ɗon joni miɗa fewnan ɗumen ñaama ƴeŋmi tawi ñande en samso o nangue yalti ñande nangue tun hewani nangue soko nangue yalti mi yaltinat ɗumen foof barra boowal jaltinmi miɗa ñammina colel ngel yiɗi ƴakkude fiɗonam ɗo ni noon doguirmi jaltinmi junggam colel ngel yalti dogi fitam o yeehi jippimi les noddumi naal kay rosata damgal fuloraji ɗi kanko lawƴata autoji ɗi ɗum ɗon fof ko kanko waɗat ɗum noddumi naal yalla kam sufi arrar jaɓɓan min mi nenani arab bom no fewi o dogi o ari wi kam mahada baby gulmi dogumi tawi mi yalti colel ngel yeehi jaltinmi sekko mawɗo o gasku gaddumi sara colel ngel udditmi damal colel ngel mbirum rar oɗo seko o mawɗo o yaltini colel ngel ha colel ngel diwi o wi ɗum ɗon wawata wonde ko an o yaltini ɗum mbiɗum wallahi wona min ɓe daari heɓe kaali jippimi les sese dokmi ko tonnoto ɗo e arafat saabu ɗon fof mi yiyani taxi te soko taxi man jaggi kam o nawat kam police te siki a nawama police maɓe mbaɗ recherche hombo addumaɗo ɓe duttuma te soko nden waɗi ɓurat musa ɓema wawi uddude minne miɗa funtodira ha ƴettumi taxi mbiɗum my brother ana habbu ruhi rawda balako wan safar ɗum woni ambassadeur kala min o wi kam no probléme anti flus mbiɗum naam ana flus tawi mi jogaki hay flus goto joni noon noddumi goto biyeteɗo Moustapha Sow kanko e ambassade o woni kanko liɗɗata dal kala janƴotun Sénégal probléme ko kanko wallanma ha garta e juuɗe makko joni noddumi mo kankone tawi mi ala crédit mi wanmo merci de me rappeler kankone woni mo ganduɗa o vraiment miɗa waɗimo apprécié donc o yawni o noddi kam tottumi taxi man o waɗimo expliqué rawda balako wan safar Sénégal joni noon taxi man o addi kam jottima o yooɓi jippimi natmi ko nder ambassade to mi jaɓani hankkadi yaltude toon a jaɓani yaltu toon nde garɗa nde nder ambassade kamɓene hol jaɓɓugal ngal ɓe jaɓɓuma ɓe dogi ɓe codani kam ñammi essence tawi miɗa heeɗi mi haccitaki ñammi jarmi o dogi sodani kam hay oɗo robbo momi ɓonni ko tun mi ƴetti ɗum Moustapha sodani kam comci sodani kam paɗe sodani kam crédit mbomi noddiri babam sodani kam foof totti kam appartement suudu salde ma hanti noon miɗa ñaama miɗa yara miɗa ɗano heure belɗo kam donc ko tampere seeɗa ndene mi wondirnoɗa jagguno ɓandam tan yo yidde artude ga saabu jignaɓam jaaki Sénégal foof en jaaki koreji pulɓe foof jaaki donc keppunomi kadi artude e jaam e salam mais kam vraiment ndeden natmi e juuɗe mumen mi jañi jaam mi jañi salam wallahi alhamdulillah kono Aissa en gartat seeɗe est ce que ɗeɗo leyɗele safalɓe cikkuɗa aɗa beeli ɗannade walla aɗa beeli wurde ha tengti e debbo ha tengti kadi mbo anda ɗele leyɗele Aissa welani wurde hay gorko ni welani wurde mi haalani debbo haɗani hombo wawi wonde toon Philippine naɓe yo Indi en yo woɗɗi leƴƴuli yo Éthiopia en heɓe mbawi wurde toon mais comme enen ɓe en ganda ɗum enen hay so en ngala haalis ko en noobo enen fof ko en noobo vraiment ko ɗum ɗo ganduɗen fijirde jaleɗe kalde jaam sala ko ɗum ganduɗen so en jeehi ɗo ndigui so en ɓittinama tan en ɓittat en wawata wonde tranquille kono donc mi yiiɗa hay goto yaha toon wona Arabie Saoudite wona Kuwait wona kala wuuro mo ganduɗa ko naaru woni toon e Arabia somi sañi noon jahata toon vraiment kala ɓiɗɗo pullaɗo hetto kam woppu joɗɗin fawo leydi hoto yaha saabu si ka yeehi ma jañ bone toon ma jagno koreji ma jagno jignaɗum te koɓe kalananma ko ha guma ɗum ha jaaha toon e ko jiyata ko toon wallahi l azim ferata wonde goto ma wo différence vraiment ma wo différence Aissa haymin hoore watti haalde haalde arab Aissa kono en nani aɗa haala aɗa wiya won ko musma e radio ji Sénégal ɗi gonɗi ɗo won hen koɓe kaali taw wona lawol saabu won wiɓe onon kono yeeyaɓe toon en Aissa gonga walla wona gonga saabu ɓe mbi komin yeeyaɓe toon kala jeeyaɗo sikka yiya wontata artude ɓe taƴat passeport ma ɓe beddo n'est ce pas ɗiɗi koko ɓe kaali ko ɓe jagguma ɓe mbarma comme debbo ala min mi yiyani ɗum toon pa o mo mi wonduno toon o meeɗa boom ƴengde appartement on dow soko ina haalda e am sohna Aissa salam baba salam ɓe yaha o ala probléme mero no moƴƴi ala probléme mais pilpinajo o gonɗo toon biyeteɗo toon ko kanko woni mo moƴƴani simi liggima liggeyama mi hantini o jaaha ƴetta wassa salte o ara o waña toon o acca mero o ara wi ɗum ndar hande fof o liggaki mi fuɗɗito kadi à zéro
no musno dal ñamde nde ko kanko jogino ɗum kanko defanno ñaɓɓelɗe frigoji ɗi no heewi kanko andi ɗo moftata ñamde nde andata ina wawi ƴettude ñamde nde o defa joni guertoɗe o anda joni mi jippomi ñaama o ƴetta guertoɗe waɗa e mbuus haɓɓa nahna e goto frigo joni 15 frigoji galle a andata hoɗo o mufti ɗum a wattine gara nokka e maaro he itta poobar mbisa mi waɗa hen mi ƴetta poobar mi wiɗɗa hen mi ƴetta lamɗam mi waɗa hen mi ñaama somi yeehi ami ronki mi ƴetta banana walla pomme en mi ñaama mimami ko ɗum rek mi gurinnomi toon ma banane pomme bonbongaji ɗum tan mi ñamanno ɗum rek gurnomi toon ɗum tan gurɗa toon kono Aissa so tawi en garti ha joni e gonka sukaɓe Sénégal naaɓe nawateɓe ɗo ina nawe anani ne heewi dille sukaɓe puɗɗa toon kañumen enen jiiɗi artude an kam Allah newni duwaw yumma jabama duwaw bama jabama arti ɓen cikkuɗa hol gurdam ɗam ɓe guuri toon kamɓe Aissa won goɗɗo gonɗo toon ko sehilam ko gonga noon o wi kam hoto indam e média he mi yiiɗa siwde wirumi ala probléme mi waɗi ɗum promettre mi innata inde makko mais o woyi ha ronki o ala jaam o ala salam ligguey o no muusi lawƴol ngol no muusi o ɗanotako ɓe nawat ɗumen kayma mumen heɓe ɗano kanko ina waƴana ɗumen koɓe ñamata te paari ɓe gimmoɓe ñama siko paari o lawƴa o fewnita ha feewa o duwa yaade kono donc ɗum ɗon foof no muusi no teddi donc somi sañino kadi on ne walle o arta saabu ko won neɗɗo mo ganduɗa miɗa yiɗimo miɗa fonkimo te mbo yiɗi kam vraiment o gumorani kam donc no muusi Aissa so tawi en garti e leydi Sénégal nde jaaɗa ɗo coowo heewi mais kamɓe wonɓe ɗo holkoɓe daranima ha tengte radio ji golli ɗo kamɓe holkoɓe daranima kadi eɓe ndendɗaɓe est ce que troupe aji kamɓene mbeɗa won kamɓene koɓe daranima hen babam o noddi kam ɗo gotol téléphone o wi maire Dial o noddi ɗum o wi ko maw noddu téléphone o wi mawnoddu téléphone arti seɓɓe o namno ɗumen ɓe mballa kam mi ara mais ina wawi taw ɓini hen no liili seeɗa saabu mo ganduɗa o wonani o jaam kala waktu yajat e makko nani donc mi wawano fadde ɗumen saabu ɗum ɗon waji no hewno waktuji ɗi balɗe ɗe no heewi semaine aji ɗi mi wawatano fadde ɗumen no liili seeɗa ɓini hen wonɗo noon pour liccude hono ɓe mbaɗata haaɓe gara ɓe mballa kam saabu heɓene heeɓe jiiɗi kam heeɓe kam kuñɗani carrément donc ne peut être que ɓe leeli tindi ɗum yonama ko fayni ɗumen koko contrat o nawɗo kam toon contrat o nawno fit mumen ɓe kori andu hono ɓe mbaɗata haaɓe mbaɗa kam débranché toon donc ko ɗum wonno probléme Aissa kono nde jettiɗa ɗo aéroport Sénégal ha kuccidirɗa e bamma holno mbaɗa Aissa mi weltike ɓerdam nde ɓuuɓi dokmi tarmadimi e makko ɓerdam nde ɓuuɓi baba minamako min jiili o welti mami saw nena makko o inniri kam o gumorani kam mami saw o alhamdulillah hanti noon beltimi ɓerdam ɓuuɓi heddi ko tan mi doga mi ara mi yiya yayam jignama ni mi yettinde on jii on ɗo filmi o dogi o ari journaliste o filmi ɗum o yii foof koreejam foof en goyi comme komi maayi ɗo mbimami comme komi maayi vraiment no weeli mi weltima o weltima Aissa so tawi a yi suka jogorɗo yaade ina fayi toon ma woppu mboya kadi an kadi holno jogoɗa rutta toon en min de inchallah miɗa waaƴa oɗon duttotomi toon kawet de kala ko nini tan komin wi ɗum noon kala ko nini rek komin wi ɗum noon kono donc kawet kam yo ya mi yaha yomi rokka toon galle mi yiiɗa mi wonɗa yaade kawet yoni bagage ma on noon yoni hay koko mi yejjito toon yoɓe ƴettu mi waɗi ɗum addiya mam Cheikh Tidiane waɗi ɗum addiya Aissa joni wadde caggal en gaari ha keeɓi ɗo holko jettata wonande leydi darniɗo hen ha tengti e ceerno Amadou Ba enen kam gonga wonko darni hen kono noon ha tengti kadi e ceerno Amadou Ba o dari men kanko darantino saabu nde tinɗen nde garɗen nde ko hakkillam min adi yaade ko e makko noddumi bo kadi vraiment e arannoɓe toon ina ƴewma e Seynirel Dia joni sobaki amin kalda ombo salminma omo daara jamma fulɓe wonɓe Frayse ceerno gañaɗo so en kamɓe kala golle mabɓe jooɗi peewi Sokoma Ba en kamɓe kala golle mabɓe jooɗi peewi mi yettiɓe e ɓeeta e o tañano mbiya am tañanma mbiyo o tañano mbiyo wallahi mawniraɗo tan yinde noon maksama mawnam mi anda ni no wiyete somi ari tan mi wiya ɗum an haɗa andi o taƴƴo biyo saabu an ka an dari hen an haali ɗum an liggi ɗum ɗo foof sikay hande ɓe keeɓi hen hami wawi arde ɗo sababu nde fittanduma
e ceerno o vraiment mi weltima o taƴanɗomi biye o kam vraiment mention spécial pour kanko o taƴanɗoma biye o mi meeɗa yiidembo ko jokkodural ni tan min jokkodiri wallahi kono gila Seyni Yirel Dia waɗi hakkude amen min wallahi jokkodiri Seyni Yirel o ñande fof min kaldat hayso ko Seyni Yirel noddi kam téléphone seeɗa tan o kuppat o nodda kam appel vidéo allo o raara kam huɓɓa caméra o huɓɓa he anan kadi ani e jam de haɗa noose de tawi joni mi woni e jam mais vraiment ko moƴƴo o tooña kam honto ñebbe ɗe tan takma lelade noon en haɗa ɗano gara mi nelduma ñebbe o foto boolyal ñebbe o nelda kam neldama wiya kam ñaam mbiɗum ala ɗum ɗon ko pour onon wona pour minen sosoɓe minen soso min ñaam aɗa andi Seyni wuuri ko ñebbe kañum ko ɗum tan o wuuri ko ñebbe tan o wuuri non Seyni Yirel vraiment mention spécial kayne pour ko aɗa andi sa yi o waɗi jokkodurol hakkude men on taƴƴe biye o min mi anda taƴƴe biye o taƴƴe biye o ne wawno wasde yonede konngol am min gelongal wallahi kono o yona konngol am o yona konngol Seyni Yirel Dia kisa Allah waɗi kadi duwuji janti hen wallahi duwuji janti hen non kanko en jettimo en jarima wallahi on kama vraiment mi anda ko mi yoɓantama kamilam o mi fuɗɗi janggude kono mini tolni nahri hijri Ibrahim Raad Yusuf Hud Yunus Tawba Anfal A'raf Maida Nisa Ali Imran Bakara joni mi gasna ɗen noon cimoje tan sappo tati cimoje tan heddi mi jofno on noon kamil kam ko mention spécial pour o taƴanɗumi biye o après mi do arde e mon ɗum noon Aissata mbeɗa andi ma won jooɓa nelɗuɗa radio dingiral fulɓe e radio ji wonɓe e nder Facebook o e wonɓe e nder YouTube o kamɓe kala koɓe heɗotoɓe ngol ɗo lefol koɓe yeeɓoɓe meɗen kamɓe holko mbiyataɓe kamɓe Aissa hande oɗo internet garɗo hande Aissa so tawi garal ma ngal yaawi ko Allah internet wallahi ko internet ko Allah internet de Aissa internet nani bonna wayi nani fewna de ɓe mbi ko nani bonna wayi wallahi ko jokkata ko e enɗam e ko fewnata ko min mbimi ko ɓuuri hewde ni e ko bonnata ko kono donc mention spécial pour heɓene donc yoɓe mbat comme ni no mbaɗɗa te kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni ne woni e bone comme ni rek jaggadiren saabu hay seɓɓe ɓe wiyata ko pol mbokkam neɗɗo ko bandum ɓe mbiya pol mbokkam kono donc neɗɗo ko bandum ɗum fof en gandi neɗɗo ko bandum hay sika yaltiɗo yi pullo e ceɗɗo na kaɓa sika ari haɗo woni pullo ko pullo o ballata hay siko pullo tooñi a fawat hen koyngal ma yidata ni yo feeñ kono heɗen goodi jiɗgol ngol gandanɗa yo Allah wat jaam vraiment eɗen jiɗodiri e koye men hay sika anda neɗɗo so ɗumi min komi pullo tan hanti watano ko onon jiidi ni a weltoto ɓernde ma ɓuuɓat a yawnat jiiɗa andodirde e makko ɗum noon dal ko Allah waɗi ɗum vraiment wonde pullo dal wona mo kala wonata pullo wonde pullo dal no weeli Aissa minenne mi yettima mi jarima ko enen gondi e leegal gotal gandural an hakkude men kono hande gandural ɓilim hakkude men wadde minenne mi yettima mi jarima e accepté mbo mbaɗɗa amen oɗo arde min namnoma jaɓa kadi jabade amen kadi mbiɗen toksan hande ma en jaadi won e radio ji nden min jetti min jaadi wadde konngol ma cakkitingol tan ko jettata bandiraɓe e ko kalata e ko jomnata komin namnakima ko noon mi weltima vraiment mi weltima kala baɗɗo hen jawdi makko crédit mum mo coodatono jaggol ngol yo wasde ɗanade nde haɗa ñama miijoɗa kam pawa kudduma kortoɗa ñamde hankkadi reedu ma heewa saabu mette weelema ɗum ɗon tan min mi wawata yebde on vraiment mi weltima onon jeeyi ɗum te kala ɗo cohluɗon kam e internet on noddi kam mi arat joni hankkadi mbaɗe ɓoggol mon tan kaɓɓa ko mbiyata radio dingiral fulɓe kam min kam mi anda ni ko kalani saabu ɓernam nde no ɓuuɓi e mumen vraiment hangana mi anda komi haalata yo Allah waɗan on jaam Allah acca on ɗo uddi okko on jaam e salami teddugal adina teddugal allahira Allah waɗan on jaam dal vraiment mi fayi fof dal e juuɗe Allah ok bandiraɓe tedduɓe koɗo wonno e galle Aissa wonno ko ñande jeetati ɗiɗi ɓiiru hitande nde gonɗen nde hande kadi ko hitande nde gonɗen nde sen calculi ko ɗum balɗe 12 ko mbaɗɗen jeeygal nadde e nder nde ɗo windere kono bandiraɓe tedduɓe en jetti musidɓe sehilaɓe rendaɓe gurdam tengti e Seyni Yirel Dia tengti ceerno Amadou Ba sababude biye o ko Seyni Yirel Dia waddi men e musidɗo hay so tawi woni en jaggani inde makko jamma e ñalawma omo nodda en kanko saabi o taƴi biye o ha bani men debbo Aissa naatiɗo e leydi Sénégal bandiraɓe tedduɓe min ñaguima on yaafuya min beltanima moon min calmini kala ɓi pullo gonɗo e windere nde wonande yeeɓoɓe min wonande heɗotoɓe min ko min e Aissa joddiɗo e nder suudu makko joguinen men caméra o ko musidɗo men Yero Diawo
ko ɗo e Dakar kono koto cuuɗi men Fuladu walla Kolda. Ɗum noon bandiraɓe tedduɓe gelgal gamaji e sohna Aisha e radio dingiral fulɓe e onon kala mum coko yo Allah jaɓan en yo Allah yaafo en min beltanimon gelgal gamaji Sare ɗo e Keur Massar subaka hande on jarama bandiraɓe fulɓe.